ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Dakar lamrugo leydi Sénégal noksoɗa Bamako kon waktu yoni ha to Banjul Konakiri kami Bissau eko tari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hanki o ko ene tolno e million ngaji jeeɗiɗo ɓiɓɓe Sénégal naɓe nder leydi ndi ha e bawal leydi Sénégal kala jalti hanki o gam suɓoyade sarɗi yankoɓe muɗumen caggal hanki ndi bureau ji vote ɗi kala guddi jencudi wone yaltude seeɗa seeɗa lelani yoga e dawriyankoɓe ƴamdannoɓe landa Pastef noddi jaam e kisal yo jogoro jaam to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Seh Al Ghazouani tawama toon to Rio de Janeiro ne tawe nder leydi Brésil gam nottade 19 jonde ko fate G20 ma lamɓe hewɓe tawto ɗum ñalawma hande o taw ko jonde faggudu kame ɓeto golle kala to leydi Mali diwan mo ñono ene tawi nder région mo Ségou ko guese maaro duppa toon ɗum ko joguitiɓe armeji taw kadi ko joguitiɓe fetelaji janeɗen guese duppi ɗum teno guese jaade ha ɓendi ala ko heddi so wona coñala leydi Guinée Conakry ɗiɗo hen ñalɗi ko dawrugol manngol woni toon CNT gardiɗo nduɗon suudu tawama toon to laabe rendini worɓe rewɓe kala gam haalande ɗumen darde général Mamadi Doumbouya géré koriyene heedani caggal nde jogui porte parole galle gouvernement o tawama toon kabruji men manawel ha to Burkina Faso Niger RDC Congo Côte d'Ivoire may jaato Gabon Mozambique jolam jaɓeri jaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinɗo walla dana walla walla kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla ha no hannirta ni en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeetati jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba haade men yettade kumpital mene ɗemgal pular jayne moon Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ne rokkira tonggode taw ko tonggode jayne nde kala jiɗɗo waɗanede publicité taw koye page commercial ne wawi jokkodirde 78 538 34 18 78 538 34 18 on noon nden tonggode wona tonggode tan salminde ala ko tonggode commercial kala joguiɗo publicité ne yiiɗi jokkodirde e jayde nde kumpital mene ɗemgal pulara gattaten koye ñalawma hanki ko sappo e jeeɗiɗi lewru Sénégal naɓe mbaɗi no gowno wadde e kala soɓe lammini lamɗo leydi ha gasi aɓe kewi rokkude ɗum sembe to banggue sursarɗiji leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu hewɓe kolliri ngolɗo jaltugol suɓade e suɓanade landa Pastef kewendi hawani ɗumen ɗum ko hanki o kene tolno e million ngaji jeeɗiɗo e ko fawi jalti ngam suɓoyade sarɗiyanko mum nder leydi ndi Sénégal hay bowal leydi Sénégal kala ngam toɗɗade temedere capanɗe jeegom e joyo sarɗiyanke jogorɓe jooɗoyade toon to sursarɗiji ndo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde mawɗo leydi Sénégal hollino ma firtu nduɗo hen sursarɗeji caggal nde dukoli e kareli kewi toon ha tenti kadi eɓɓoje mabɓe kamɓe ɓe gaddi toon kewata simede nde tawno nden jogui kewendi ko landa jaltunoga walla ni on coalition jaltunoɗo jeeyi sababu firti o noddi sumgoji comme no ñalawma hanki o noon leydi ndi hay bowal leydi ndi kala hewɓe jalti gam suɓoyade catal seni holliti weltare mum nde tawno ɓe kolliti sumgoji ɗi nde wi lawol no fewi nder leydi ndi hay bowal leydi ndi kala ala kalɗotina hen fitinaji walla ni caɗele ko wona ɗum ko kadi hay so tawi woni woni nokkuji leeli uddidde walla wonɗo teska goɗɗum kono ɗeɗe gueɗe kala ala gullitiɗo taw ko fati banggue yoga e cete ha wawa yetta ɗo foti yettaduɗo henna jeyagoɗɗo gueɗe nder leydi kamɓe jacingol laamu leydi Sénégal holliti ɗum ɗo henna rewi lawol ala fitinaji ala musibbaji ala haydara ɗum koye caggal discours aji wonande Ousmane Sonko hoore jago leydi Sénégal gardiɗo Pastef
kala ɗo ari heewide minen de on totti amen min laamima leydi ndi kono son tottani min goni sarɗiyankoɓe hewɓe toon sur sarɗiji leydi Sénégal golle amen mbawata feeñde ɗum noon ɓayde dokki amen jappere nde on dokkaɗa men ha timma min mbaɗana mon ko jiɗɗon ko jeeyi sababu noon teskede e nder wonande ɗiɗo hen orgal sumgoji waɗi kooli waɗi malli waɗi hawlaji ƴagguɗi kono ɗum kala ko dawrugol ɗum jeeyi sababu hanki o Ousmane Sonko balɗo lewade toon to Ziguinchor wo holliti o noddi ko Jame Kisal e moɓodiral golle gendidi leydi Sénégal ko wala ɗum ko noon Macky Sall gardiɗo sama gardiɗo takko wallu windi ɓattake wonde landa Pastef yo jogoro jaam Barthélémy Dias maire mo wuuro Dakar sama sa kaddu kañumne windi ɓattake yo jogoro jaam Amadou Ba jaam aka jeriñ kañumne rewi ɗon yo jogoro jaam Anta Babacar Ngom Bougane Gueye Dany kame dawriyankoɓe hewɓe ɓe kolliti oɗo saaha Pastef yo jogoro jaam Bougane holliti o yinno ko kewendi o heeɓi kewendi yo liggo hankkadini ko golle woni ko feeñanta ɓesguji leydi Sénégal oɗo saaha limore fuɗɗino yaltude wonande landa Pastef yettima temedere fawde ko ay wonde kala ko hande tijja jencude ndi ma yaltuno hannati ni rewi e makko noon wonande ko gardiɗo coalition Macky Sall no wondi kadi e Barthélémy Dias kame Ahmadou Ba ko ɓeɗo hen goni ɓurɓe mantinade e nder ndeɗo hen rogere taw kadi ko rogere hankilowande una ɗiggi ko jamma yerwa kono ko hande noon jencude mum ɗamina ma yaltu hano hannirta ni hen keddoɗen ha joni koye orle ɗeɗo hen keddoɗen hanki koye sumgoji ɗi police mo fédéré ba wawi fawde juuɗe muɗum taw koyen mbiyetinaɗo taw ko biyeteɗo Ndeye Top Gueye kam woni gardiɗo tête de liste taw ko Samassa Kaddu ɗum ko liste département de la coalition taw ganduɗa ko département Ouakam kañum woni gardiɗo coalition e nder oɗon département kanko noon ko caggal nde waɗi hoore makko journaliste taw koye fawzi on wonde goɗɗo jeeyi sababu noon o wiya hen pen jeheten ko toon to Madina Gounass e nder diwan mum kala Amadou Samba Lo hanki o toon yuɓɓinama sumgoji no fewi ma artan min e on ñalawma hanki toon to Madina Gounass e ko taari ɗum kala min calminima assalamu aleykum wa rahmatullah. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro tutongo Madina Gounass eɗen gandi ñalawma hanki o ñalla koye sumgoji législative ɗo e leydi Sénégal Sar Abdoulaye Sarr ɗo e nder wuuro tutongo Madina Gounass e nder commune muɗum kala Allah newni wote o rewi lawol waɗama e jaam e cellal kisal kala bureau no wowi wade kala hitande no wowi wade kala saaha ko sunno waɗa ko rangoji ɗiɗi rang rewɓe kono kadi e rang worɓe ɗiɗo naata goota e rewɓe ɗiɗo naata goota kala bureau e nder Madina Gounass ko noon sifori ko noon yaari ha Allah waɗi gasi e dow jaam e cellal kisal Sar Abdoulaye Sarr fodde ko daña e jencude e nder commune no Madina Gounass hayso toguiɗani foof kam fodde kam jeeyo ɓurɓe kam dañde seeɗa ɓe ko ni yaari to banggue jaam aka jeriñ woni mo Amadou Ba dañi e nder commune Madina Gounass ko ujunaje 6 e temedde 6 dande wonande takko wallu no dañi kañum ko 300 e 61 dande wonande Pastef no dañi e nder commune Madina Gounass ko ujunaje 2 e 46 koyno biyeteɗo Dundu wona ko dañi ko 100 e 30 dande non kadi AKS Mamadou Karim Sall dañi ko 30 e 6 dande heddiɓe fecci ko heddi ko ɓeɓe 5 ɓeɓe 2 ɓeɓe haydara Sar Abdoulaye Sarr ko ni sifori jencude banggue woote ɗo e nder commune mo Madina Gounass e ñalawma hanki o foof kam alhamdulillah min rewi lawol hay tana goto nanana hay caɗele goto nanaka kala bureau matériel poɗɗa addeje ɗon fof ari ha timmi bandira foof gooti e dow jaam gonga ni koye guese wona koye golleji wona won arɓe gooti wonɓe kadi keɓani arde hatta kam heeɓe kam gaari gooti fof kam rewi lawol hay caɗele goto ngala hen Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi toon to wuuro teddungo Madina Gounass ndiɗo hen jencude no yaltiri ni gam teskede wonande polgu ngu oɗo saaha ko landa Pastef ɗum ko caggal tan wonande lebbi jiiɗi nde ɓe gaari e jappere lefol laamu leydi Sénégal ɗum ɗo hen uddi kumpital minen ɗemgal Pulaar
e nder ngendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ƴettiyanki laamu mum ndiwawa yaɓani toon to Rio de Janeiro jaafuɗon woni leydi Brésil taw koye bismango hoorejo leydi Brésil tawtoredemo jonde G20 taw ko jonde wonande ɗen leyɗele towɗe jomen faggudu towndu no feewi taw kadi ganduɗa ko jonde heptinande hande o e janggo kala e tawtorede yoga e hooreɓe leyɗele mawɗe no feewi kanko hoore leydi Mauritanie en tant que président Union africaine o wawi tawtorede 19 jonde wattude taw kadi nden jonde jooɗi ko toon to Brésil radio Mauritanie bismima hewɓe no feewi ɓen hewɓe noon ko jagorɗe taw kadi jagorɗe ko jagorɗo énergie pétrole kame jagorɗo kotki kame jagorɗo te kame jagorɗo wonande jagorɗo ndiyama ene wondi kadi délégué général taw koto banggue balle kame tambiɗo bertindi leydi ndi ɗum noon kala ko wonande hoorejo ɗi ndi fandare mum ko wuuro Nouakchott nde wata ɓamtede no feewi ngoɗon wuuro ngo ganduɗa hande ko jini e diƴƴe e kuura kame gueɗe kewɗe mahatateɗe e pewneteɗe kala woni wuuro Nouakchott ngo haɓade ko fate accident ji findinde jertinde ɓen dognoɓe ɗin otoji jeeyi sababu jagorɗo yangara leydi ndi ummini campagne ene wonde jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie ɗum noon ko tajji goomu ngo ganduɗa ne rewido findinde ɓen dognoɓe ɗin otoji e taccoɓe ɗin booli kala beele yimɓe gona e jaame kissala pinal e ñeñal on jagorɗo o holliti laamu leydi Mauritanie yaltini kene fotto wonde 3,9 milliards koppareji ɗuggoya ɗum noon ko yide laltade ha garɗa wuuro wiyetego Singiti taw ganduɗa ko wuuro ganni kame wuuro fina tawa hono wiiri hoorejo leydi ndi e laltade lawol ngol ganduɗa ene wawa juktude wuuro Singiti ngol lawol noon ko lawol taw kadi ko lawol attar faton to Singiti 12 milliards koppareji ɗuggoya woni ko wanja hena catal daraniɓe haqqe innama ade e nder diwan Nouadhibou ɓe kolliti ɓen lepta ɓen dumbaɓe toon to dumbirde Nouadhibou ne jogui caɗele mawɗe no feewi ɗum jeeyi sababu noon ɓe jaltini ken toon koppareji kewɗe comci paɗe nonne kadi ko fati guura ha tenti kadi comci coftal ɓalli kame leɗɗe cafroteɗe kala gam wallidde ɓen taweteɓe toon ne dumba gam teskede ɓe goni koye caɗele mawɗe no feewi keddotoɗen ha joni koye leydi ndi Mauritanie jeheten ko ton to Nouadhibou landata wassula hanke nder moɓodiral mabɓe ɓe ñiŋi no feewi ɓe ñiŋi noon ko autorité ji leydi Mauritanie ɓe kolliti wuuro Nouadhibou ne jogui caɗele mawɗe no feewi ngon wuuro Nouadhibou gandan jogui caɗele to banggue cuuɗi safara mum ha tenti noon hôpital national mo Nouadhibou jafuɗon ɓe kolliti dumunnaji ɓennuɗi kala koye hofgoji guila to banggue matériel uji hay gueɗe ɓen safroɓe ndiyam diƴƴe kala ene manki hen ɓe jonnani darde autorité ji leydi Mauritanie gartaten koye hofgo juuɗe wonande syndicat de enseignement taw ko supérieur ɓe dañi joɗodade e jagorɗo jangde towde leydi ndi toɓɓe kewɗe ɗe ɓe gullitino ɗen toɓɓe kay nani naati nofuru oɗon jagorɗo holliti ma daro hen darde tinde no feewi ko adi kala goo hanki ɓe jetti ɓe jaari ɗin étudiant ji dariɓe hen ɗiɗi ɓe jaari on jagorɗo tuma kay nde fiɓi nottade ɓe e ndeɗo hen no wolde tati ɓe dartini hofgo ngoɓe mbino balɗe tati maɓe kof juuɗe mabɓe météo mo leydi Mauritanie holliti altina hande fayi talata janggo e nde gay région ngaji ko région mo Nouadhibou en chéri Trizamour ma bade jippoton ɗum ko kewɗen wiide bawte ɗum ma jippoton ko wayno tagana nonne kadi asaba guidimaha ɗiɗon nokkuji ko fati e banggue keneli ko kañum woni ko teska ma wawa arde tona sengiwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali jehetena ko toon to diwan ñono région mo Ségou toonne kadi ko worɓe joguitiɓe armée ji kañum naati toon e guese taweteɗe toon ɗum ko ñande aset 16 ɗuɗo hen lewru ɗen guese jaaɗe ha ɓendi taw ko guese maaro jaaɗe ha ɓendi ko ɗen guese ɓe jani ɗen guese noon jomumen gari tan ko tawine duppa
ha wontindondi ɓe noddi autorité ji gonɗi toon beele ɗe henne gueɗe mbawa yurnitede no fewi gam teskede wonande ɗene gueɗe ko gueɗe cofɗe kadi ko gueɗe ɗe jooɗani no fewi wonande ɓeena duminoɓe remde guese mumen oɗo saaha batidi ko foflude juuɗe ganda kala ɗo paayi e nder ndeɗo hittade gam caɗele teskede hen ko fati e dossier ji avion présidentiel laamu Ibrahima Boubacar Keita woni IBK kamene wondi kadi holtinde guila to banggue armée matériel uji armée leydi ndi jeeyi sababu jagorɗo gansanga jofaɗo peɗeli ne dirtinɗin ngaluji woni Bouré Fili Sissoko gullitinoɗo kami avocat mum toon to cour suprême beele wawa ɗaccitede hayso tawi koye dow sarɗi ɗum laataki kanko ya colonel Babita ɓeɗo ɗiɗo kala kedditima toon to kaso kamɓe noon ko guila laamu IBK taw kadi koye laamu transition ko hemɓe joofa peɗeli ko fate dirtinde yogay ngaluji aynaɓe hewɓe finoɓe e nder diwan gawo o saaha ɓe kolliti kulhuli e caɗele mabɓe mawɗe no fewi ha tentito wuuro Bara kame wuuro Hawsa Fula ɗoɗo sa teska toon wonande kay ko cumuji kewɗi no fewi ɓe erima autorité ji ɗi ne mbawata fabade ɓe e nder ɗo henna cumuji teskaɗi taw kadi ko cumuji ɗi ganduɗa ñaami leɗɗe huuɗo ka oɗo sahara woni ala kala ko hedde e ladde mabɓe so wona ɓe geggi ɓe ƴeewoyi banggueji goɗɗi koɓe mbawi wurdude o sano ɓe erima autorité ji ɗi nde mbawata fabade ɓe gartatenam koye hoorejo jagorɗo kanko hoore jagorɗo leydi Mali woni Sokela ko Gala Mayiga waɗi discours muɗum on discours noon koye yewtere hakkude makkoye M5 RFP ngal catal ngal ganduɗa feññinimo ɓen gonno dariɓe haaɓe polli walla haaɓe ƴenƴini ɓernde gonnoɗo hoorejo leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita ha laamu ngu wawi derguidde ɗum ɗon kanko on Sokel ko Gala Mayiga caggal nde o yetti koñinkoɓe leydi Mali e darde mumen fayodinde ko fate banggue tettude ɓe toon to Kidal waɗi hitande ha gaɗa ararayi mo leydi Mali watti weɗade toon ko wona ɗum ko noon kanko on Sogela ko Gala Mayiga o holliti ñingore fade laamu ngu hande jooɗi ngu o holliti noon wonande dirtingol ko fate sungoji ɗi ala kala ko andi hen ko wona ɗum ko kadi ala kala disodiral gongal hen yogay partiji ha tente dilloɓe e dawrugol hewɓe kolliti ko caɗele mawɗe teska jonnani wone gueɗe ha tenti noon oɗo sa on discours mo waɗi ñalawma hecci hanki o sengi wi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry o saaha général Mamadi Doumbouya fiɓi umminde dawrugol mangol no fewi ngol ɗon dawrugol ngol ummini hanki o walla min hecci hanki o ko on joguiɗo konngol wonande joguiɗo konngol galle laamorgo ngo woni Amar Camara général on jaaɗo toon to Zéré Coréenne taw ko Zéré Coréenne wuuro ganduɗa ngo heptina o anda jomen bitikaji jeereji boli kala jeewi gam hollirde ɓe darde ngo wuuro woni ngoye keeri ko ƴellidde faggudu wuuro ngo holliti gila kay général Mamadou Doumbouya are lefol laamu wawi ƴellidde wuuro ngo ɓenne kadi darima hen ɗum noon ko yidde umminde dawrugol elle oɗo saaha kanko général Mamadou Doumbouya fandare makko ko ƴamde lefol laamu taw kadi koye sungoji jogoɗi fayede haɗani ɗon tan gadiɗo CNT suudu hakkuderu woni suudu sarɗeji ndu waɗi jilum toon to laaɓe waɗi noon hewɓe kay rewɓe worɓe nottiɓe kolliti aɓe ɗamini caɗele mabɓe ma gas ko fati e banggue nguɗo hen laamu ha tenti noon toon to laaɓe eko taari ɗum kala to leydi Côte d'Ivoire paɗen toon to leydi Côte d'Ivoire ñande 14 novembre ko ñalawma haɓade ñaw biyeteɗo diabète pelle kewɗe taw ko tambiɗe safara kaɓatoɗe oɗo henna ñaw nonne kadi jagorɗo celal ɓalli Pierre Dimba ɓeɗo henna kala mbawi yurnitade ɓe kolliti ko windita ene wonde diabète e nder leydi Côte d'Ivoire ene heewi no fewi oɗo saa noon ko action timmuɗo taw kadi ko bawɗo yaltinde leydi ndi e caɗele haɓade ko fati e banggue wonande oɗo henna ñaw ɓeydiɗo rebde nder leydi ndi ko wayno wonande oɗo henna diabète bindita gola ko fati e sumgoji hitande fandi taw ko présidentiel darima ha laaɓi kono hewɓe kolliti hen mettu men ko jeeyi sababu dartingol ngol ɗo henna binditagol nde tawno ɓe kolliti hewɓe hen cuwa tawa hande winditade sengi wi to leydi Côte d'Ivoire paɗena ko ton to Burkina Faso région de centre nord Burkina Faso ne tawi nder Sahel toon ne kadi armée leydi ndi holliti
ɓe teɓɓiti toon pittali kewɗi no feewi sara wuro wiyetengo sara wuro wiyetengo Tampariko ɗonne kadi ɓe teɓɓiti toon pittali kewɗi no feewi ɓe tetti toon armée ji kewɗi taw kadi ko ɓen joguitiɓe armée ji siftinde moon ñande 13 nduɗo hen lewru novembre ndu gonɗen toon to Djibo ñiɓirde koninkoɓe nde wonande ɗen joguitiɓe armée jiiɗino yande hen armée li ndi holliti e ballal daddo diwowo dow ɓe mbawi teɓɓidde bomboji kewɗe haɓe jooɓi hen pittali hewɓe no fewi to Niger télévision mo Sahel ɓe kolliti armée leydi Niger jaggui ɓiɗɗo France najo goto mo ganduɗa ko DGS taw kadi liggoto koye service des renseignements bineɗo Marius on noon jibina ko 27 décembre hitande 1990 haɗo noon France ala kala communiqué mo yaltini en holliti ɗum ko armée leydi Niger RDC Congo ñande aset jewtuɗo hen ɗo ko seppoji mawɗi mbaɗi toon to Kinshasa ɗum noon ko caggal nde Félix Tshisekedi hoorejo leydi ndi holliti ma wahlu tugnorgal leydi ndi yoga e landaji lundo ha e société civile kolliti fandare makko ƴamtude dawal tataɓala jeeyi sababu goto e gonnoɗo jagorɗo e laamu leydi Congo wawi yuɓɓinde ɗiɗon seppoji toon to Kinshasa on mbiyeteɗo Deli Sesango wawi nangueɗen nanggal musgal no fewi ha poña hen hoorejo leydi noon holliti en metti mawɗe no fewi e ngal ɗon nanggala o wawi accitede to Gabo ñande asende ɓiɓɓe leydi jalti gam suɓoyade wiide eyi walla ala ɗum ko caggal général Olongui nde holliti wonande fandare mum ko wahlude wonande tugnorgal leydi ndi jeeyi sababu noon ɓe jeehe ɓiɓɓe leydi ɓe gandini ɗumen koɓe canzata ko fate ndin jencude yalti temedere kala ɓe dañi hen 9 piccal jeetati wi ko eeya ko jeetati piccal nogas wi ala ɗum noon o saaha poste premier ministre hoore jagaɗo Mamoudou ha laaɓa mandaji ɗiɗi kaɗata manda kala komo duuɓi 7 ko ala ɗum ko kadi hay goto ronata laamu e bammuma a ƴamat tan lefol laamu so ɓiɓɓe leydi gotanima keeɓa so ɓe mbima ala a heɓata ɗen gueɗe kala ene jeeya e tugnorgal kesal battetegal e leydi ndi Gabo jeheten ko toon to Mozambique guila wo suuɓa kanko on Daniela wonno ko 9 novembre nduɗo hen lewru guil nden l'opposition koko daari ene nodda seppoji jamma ñalawma jeeyi sabaken tolno 40 neɗɗo mbasen pittali mumen ko waɗa ɗum ko noon gouvernement o holliti oɗo saaha wonande eri ko jaame kisal population de heedanta armée leydi ndi beele jaam ene walla ni ɗon ɗo lundiyankoɓe noddi ha hande seppoji jagorɗo gueɗe nder leydi kamɓe jaccirgolamu holliti kala ko fati seppo hankkadi ni haɗama e nder ha leydi ndi ha laaɓi paɗen koye joolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbon jeeten ko lon to leydi Russie noon waɗi fiyande wulde jaw faade Ukraine kono ɓe bombi ko nokkuji dukkoji kuɓɓam kewɗam e nder leydi ndi kene wona 120 missile 90 drone ɗum noon holliti 140 ɗo holliti ɗum hoorejo leydi ndi wonande ɓe ndirguiti hen misilaji kewɗi kono dañi bonuko yimɓe jeetato mbasi en pittal men to Liban frappe gulɗo jaw porte parole Hezbollah to wuuro wiyetengo Ali Hijazi ko toon woni to wara kanko biyeteɗo Mohamed Afifa kanko noon o maayi koye nden fiyande hayso tawi woni Hezbollah suwa artude saktude hoɗono wiri Israel endo hande o école aji guddi gam wonande pollution pundi mawdi tawede toon OMS catal tammigal celal ɓalli windere erima oɗo saaha nde jaam duumiɗo wawata arde toon kono kandi yimɓeɓe ɓurata wawde rentade no fewi paaɗen koye joolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia joolam jaɓeri Alhassane Oumar Mbothia assalamu aleykum wa rahmatullah min calminima en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e joolama jaɓere e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon dey gaddude hono leydi ndi hono Emmanuel Macron o wawi kay wadde haalande makko ñande alatare 17 lewru jolal 2024 wiide kay jannguji kewɗi ɗi reydi Russie waɗat ɗi e taw kadi e fade e leydi hono Ukraine o wi dey kanko oɗo kanko kam o wi kadi ko on
gardiɗo leydi ndi hono Russie Poutine ko waɗata ɗo de hay hunde de ala ko feewi e gueɗe ɗe ala ko leeri hen nde tawno wonde fonno kay ko dartinde kay ɗin combat ji ɗi waɗata e kala saaha e leydi hono Ukraine no wayi wawde foof alay saago gueɗe makko ɗe mbawa kadi kono ƴewtede no feewi leyɗele kono dendude Amérique toon de mbawi kono nawnande e yamirde leydi hono Ukraine yo waɗ hutoɗo ko wiyete missile à longue porté ko e leydi hono Russie ko kamɓe jaɓiri ɓe ɗum noon wawi kay ono bayyinde ɗum ko responsable taw kadi ko américain ji ɗi toon to Brésil lawol kono kadi noon ko oɗo gardiɗo hono taw kadi ko galle taw kadi ko danejo to woni maison blanche ma wawa jillo leydi hono Brésil o wawa yillade ladde nde taw kadi ko amazonienne o kanko jeune beyden o amo fadano toon e ñalawma kadi hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru julal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Manaus to Brésil to ngam kay o wawa kadi yillade nden ladde garɗude taw kadi ko ɓurde garɗude e nder kadi windere nde kala l'Arabie Saoudite dey kañum dey kañum e nde ɗo hirande ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi ko ɓuuri temedere fawde e ɓen jeniyankoɓe woni étranger ji mbawi daade leɗɗe mumen mbawi hono kadi habbitede toon ɗum noon taw kadi wawi hono bayi ɗum ko agence France mo presse taw kadi ko boggoɗo toon e nder taw kadi ko annonce uji taw kadi officiel ɗe ɓe mbaɗi ɓe mbi noon leydi ndi Arabie Saoudite de ene wayno de ko ɓuuri kadi tonngol ɓurgol kadi taw kadi ko hewdegol ma ɓuur kadi ma won kadi hedde temedde tan ɗen waraɓe e nder nde ɗo hirande taw kadi ko jeniyankoɓe ɓe leɗɗe daade mon kaɓɓeta toon Liban toon de ene wayno ha hande de ko leydi Israila ene jokki toon jorde bombeji mon ñande alatade sappo e jeeɗiɗi lewru julal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ɓe mbima noon kamɓe de e ala koɓe mbiɗi ko ngol ɗo taw kadi ko légal taw kadi ko ɗo commerce kono waɗata Mar Elias ko toon tigui toon to Beyrouth to ko toon ɓe joori e oɗo saaha pettoje mabɓe e oɗo saaha noon kamɓe wonɓe toon ɓe aɓe tampi no feewi Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tonkuɗen habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno ko dande musidɗo moon Arsane Oumar Modji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayabo TV. golle ma jooɗi peewi Alhassane Oumar Mbothia joolam jabeeri ɗum ɗo henna wonno ko waɗano e wowru loowa una ha ɗigui watta lacciri yerwa golle ma jooɗi peewi Alhassane Oumar Mbothia gorko mo Sarandogu to Madina Gounass ko musidɗo men Alhassane Oumar musidɗo men Amadou Sambalo ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen